Macca simore 16 Fariseen ɓe e Sadduceen ɓe ngari ƴewtindademo namnimo yo hollirɗumen kawisa giwɗo dow asaman o jaabiɓe e ɗiɗo konguli. So on ji asaman ina wojji sanga mutal nange biyoton ko welat. So on pini subaka law on ji asaman ina woni boɗejo niɓɓo biyoton ko toɓat. Onon mbawi famde mbaadi asaman te on mbawa famde maale oɗo jamanu. Yonta bonɗo jamfiɗo Allah o nana yiilo kawisa kono worti kawisa Yunusa o heɓata hay goto goɗɗo. Caggal ɗum o woppiɓe o yehi. Almuɓe ɓe tacci kettoyingal to ŋoral ndeke koko jejjiti naworde mburu. O wiɓe ndenoto ɗe te nangate koye mon e lawir Fariseen e Sadduceen o. Almuɓe ɓe ngoni e wiyondirde e koye mumen. O wiiri noon ko en gaddarani mburu. O andi ko ɓe kalata ko o wiɓe ko waɗi oɗon mbiyondira e koye mon ko sabu on gaddorani mburu. Mbirumi noon koni ko onon pamɗi hoolare. Bele ha joni on paamani taw bele on ciftorani looci 5 mburu ɗi taƴannomi worɓe ujunnaje joyoɗi e cengele taƴatine keddinode ɗe ndendino ɗon ɗe. Bele on ciftorani kadi looci 7 mburu ɗi taƴannomi worɓe ujunnaje nayoɗi e cengele taƴatine keddinode ɗe ndendino ɗon ɗe. Holi ko waɗi on paamani wona haala mburu kalananmi on. Mbimi on ko yo on ndeno lawir Fariseen e Sadduceen o. E on saha almuɓe ɓe paami o wiyano ɗumen yo ndeno lawir pewnirteɗo mburu o wino ɗumen e ɗin konguli ko yo ndeno ko Fariseen e Sadduceen janginta ko. Nden o yettima diwan Cesare mbo Philippe o namni almuɓe makko ɓe ɗum ɗo e wiide yimɓe ɓe holi ko ɓi neɗɗo o woni. ɓe jaabi ɓe mbi woni hen ina mbiya ka Yaya Baptizo, ɓeya mbiya ka Elias, ɓe kadi mbiya ka Yeremi walla goto e annabaɓe ɓe. o wiɓe ononne e wiide mon holi min. Simon Pierre jaabi wi ko an woni almasihu ɓi Allah gurɗo o. e nder ɗum Yeesu wimo malu wodanima an Simon ɓi Yunus, ngati wona tew ƴiƴam feññinanma ɗum ko babam gonɗo dow asaman o. Min ne mboɗo wima ka Pierre te koye dow nden hayre mahatmi dentalam gonɗinɓe ngal. Hay laakara ala ko jogori wawde e mayre. Mami totte coktirɗe laamu asaman. Kala ko piɓɗa e dow leydi fiɓete dow asaman. Kala ko piptuɗa e dow leydi fiɓtete dow asaman. caggal ɗum o yamiri almuɓe makko ɓe yamirore tinde woto kalan hay goto ko kanko woni almasihu o. Doggude e on saha o fuɗɗi hollude almuɓe makko ɓe alay sago o yaha Yerusalem. Hohoɓe ɓe e ardiɓe yettinoɓe sadak ɓe e sariyankoɓe ɓe jarnamo mette no feewi. O ware o wurta ñande ñalawma tataɓijo o. E nder ɗum Pierre deyimbo woni e furademo wi ceerno yo Allah hettu hen ɗum heɓatama. o yecciti o wi Pierre woɗɗomi ɗon an seytane o ka fergitere lawolam, ngati mijoji ma giwani to Allah giwi koto yimɓe. caggal ɗum o wi almuɓe makko ɓe kala jiɗɗo rewde am yo nattu miijade hoore mum wakko feŋirde mum rewa e am. Ngati kala jiɗɗo fandinde wonki mum wasatki, kono kala basɗoki sababunde am hisnatki. Holi ko hebde aduna o fof no woruno nafata neɗɗo so tawi wasi wonki mum? Bele ma woodu ko neɗɗo wawi tottude ngam sottude wonki mum? Ngati maaɓi neɗɗo o ardu e malaikaji mum e nder darja baaba mum. Ñande hen ma o yob goto fof ko foti e golle mum. Ɓe gonga mboɗo wiya on hunde e wonɓe ɗo ɓe meeɗata mayde tawa yiyani garal ɓi neɗɗo o e nder laamu mum.